bandiraɓe musidɓe tedduɓe heediɓe randaɓe gurdam rewintoɓe gueɗe men e nder chaine men Titonde TV en garti e firde e ɗemgal nini walgal discours président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye o wi bandiraɓe Sénégal ñande 24 lewru mars mo ɓennuɗen ɗo o wi leydi Sénégal koko waɗi sumgo wondude e bojji ngam yidde wadde jubol e jubanti woni rewde lawol e rewnude lawol e reftinde lawol. Wi ko ɗum saabi wonde Sénégal toɗɗimo e arwande adande woni premier tour ngam o wona président de la république e nder leydi ndi wona hoorejo leydi ndi. O wi e nder ɗiɗon sumgoji on saaha ina wayno jojjande innama aade e nder leydi ndi ena wayno tigi rigi ha joni koko ngakkuno e nder oɗon saaha. O wi kono yimɓe leydi ndi ne tawno ene joguino himmiro e nder oɗon saaha ko ɗum saabi ena wayno koɓe tettuɓe leydi ndi e jungo président Macky Sall e gouvernement gonnoɗo ɗon o ɓe totimo. O wi hoolare nde sénégalais ji ɗi jogue e makko ngam hoolare fonde noon ittude leydi ndi tottude mo ko ɗum saabi wonde kala ko mo wawi wadde alay sago o miijo nden hoolare nde Sénégal jogue makko ha itti leydi ndi tottimo. O wi ko ɗum saabi wonde no jooɗi e jappere nde o adi wadde wonde ko yurnitade e ƴewde ngam ko Sénégal tottimo ko holɗo jogori fanude ɗum. Wi ko ɗum lawol yamirimo ko français wiyata code de transparence de la gestion des finances publiques. Wi ɗum ko kuulal ngal gandanɗa hoorema lawol tottimo ngam yurnitade e wadde feere ha rewna ko yimɓeɓe fof ndendi lawol. O wi e nder ngol ɗon jurnitogol no ɓe pari nde ɓe totti ɗum cour des comptes. O wi ha ɓen jurnito so tawi gonɗini ɗum ɓe kollira ɗum rendo Sénégal kolla ɗumen ne wonde holto ɓe paani leydi ndi. O wi ne ɓen jurniti ɗum nde kolliri wonde joguinoɓe ɗo ɓe no ɓe jogorino leydi ndi ni ene soofi ne feewi. Ene waɗi ko gandanɗa hoorema kamɓe ɓe cuuɗino leydi ndi e jogogol ngol. Wi ene wayno e ngol jogogol ene waɗi kono wiye dérapage. Jogogol ngol gandanɗa hoorema humnani jobdi ndi, humnani kadi koppareje luɓetenoɗe caggal leydi ndi. O wi ɗeɗo gueɗe fof ene waɗi muhuñaji gonnoɗe nder ko gandanɗa hoorema ɓe jii ɗum e bonande e ngol jogogol ha saabi wonde ngalu leydi ndi jogui ngakkede. O wi so tawi gouvernement o yewtidi ɗum e hoore mum totti ɗum cour des comptes ha cour des comptes yurnitima kamɓe de maɓe kollir ɗum leydi ndi. O wi kadi yo yimɓeɓe paam kala mo gandanɗa hoorema jeenoma e ɓen ɓe gandanɗa hoorema no jogorino leydi ndi fewani kadi koppareje jomum ƴetta waɗa ɗum ɗo gandanɗa hoorema fotani wadde ɗum walla hande ɗum e hoore mum yo faam wonde ma lawol fawe kuugal. O wi bandiraɓe Sénégal to ɓe ndewi ɗo yimɓeɓe kala ena gandi ɗum ɗo Sénégal ummi ɗo humpani hay goto ne tawno ƴiƴam rufi hen pittali kadi gowi hen. Hono noon ɗum fof e waade noon population o ene tiiɗi e wannode ɗum défendre leydi ndi, défendre kadi tigi rigi ha joni ko wonno ɗo ko. O wi noon koɓe jiiɗi wadde ko ina wayno noon ɓen ɓe gandanɗa hoorema ko kañumen jogui majorité toon to assemblée nationale kañumen ɓuuri ɓe toon ene wayno koko jiiɗi salade ngam ɓe mbawa ɗum wadde. O wi ɗum ɗon noon ko tagno sénégalais ji ɗi haɓede ko haɓe mbawi dañde résultat oɗo ɓe mbawi wadde gouverné ɗum de woni ko ɓen ɓe gandanɗa hoorema wonɓe assemblée ɓe caliɓe mbaɗa ɗum toon. O wi ɓen gadorima ɗum e nder lewru juin 2024. O wi no ɓe jiiɗi wadde d'orientation débat budgétaire. O wi ɓe nden ɓe cali ɓe mbi wonde ɓe mbatta ɗum sabu ko ɓe wiyaɓe wonde ko welaniɓe e politique.
o wi ko ɗum saabi ŋakkede kala kono wiye wonde loi di finance e nder leydi ndi. O wi ko ɗum bonnani Sénégal, bonni inde Sénégal e nder leydi ndi e caggal leydi ndi. O wi ɗum fof yonani ɓe pawti hen lewru août 2024 ha joni. O wi o tottiɓe projet de loi ngam ɓe mbaɗa réviser constitution o, ɓe mbawa ittude au conseil des collectivités territoriales e conseil économique et social et environnemental. Ko gandanɗa hoorema koppareje nana jaaha hen taw ngala jencuɗi ɗum ɗon de so tawi wonde ittama ɗeɗon koppareje ndiɗon jencuɗi fof tawa artata koye nder leydi ndi e ɓiɓɓe leydi ndi. O wi ɓe cali wonde ɓe mbi ɓe guittani hay sino so tawi wonde ko ɗum woni o haalduno e population o. O wi ɓe jeehi haɓe tetti gueɗal président de la république ngal woni ngal. O wi o fixi date déclaration politique générale. Ɓe ɗeñi article 84 mo constitution men e article 97 loi porto règlement intérieur mo assemblée nationale. Ɓe kaɗani ɗon tan wonde e wiide koɓe tellinoɓe gouvernement mo gandanɗa hoorema woni gonɗo ɗo o. Bandiraɓe, caggal ne jiimi wonde ɓeeɗo koɓe goni e dow majjum ko natti wonde laawol, kadi ɓe mbaɗani laawol. O wi ko nden de o felliti reftinde ɓe laawol wiide ɓe wonde so tawi déclaration politique ene wooda de koye nder oɗo ñalawma wonata. O wi meeɗani wonde noon funti hakkunde makko e sénégalais ji ɗi, kono ko salade ɓen ɓe gandanɗa hoorema ene dari ene mbiya wonde laawol fotani rewede e fotani rewnede. O wi noon omo siftonora yimɓe wonde kanko wonde mo président de la république e darde makko gueɗe politique tegata ko muk e gueɗe laawol woni justice. O wi o jaɓata muk ngam ko nandire e sénégalais ji ɗi ko haw heeɓi lefol laamu. Omo ɗacca o waaɓe ne ɓeeɗo ni ene bonna leydi ndi. Ko noon o yinno ko rendude député ji ɗi yewtere ngam ɓe mbawa wadde avancé. Ƴeewi o ƴewtindimo noon o ala hen yakare sabu ɗum ɓeeɗo wona intérêt Sénégal e Sénégal yarude yeeso tagi ɗumen ummati. O wi majorité assemblée nationale oɗo mo yi ala ko tagi ɗumen ummade so wona salade ɓe golla golle ɗe ɓe jiiɗi gollande leydi ndi. Ɗum tagi o rutti e article 87 mo conseil constitutionnel o rokkimo no yewtide e conseil constitutionnel. O wi o namdiɓe wonde hol sanga mo foti firtude assemblée nationale ngam rewa lawol o wasa tigi rigui ha joni yaɓɓude jojande. O yewtidi hen e premier ministre, o yewtidi hen kadi aussi e président assemblée nationale beele ɗum ɗo ko hunde yonnade walla ala e jamono gonaɗo o. Ko nden o ƴetti décision o wi wonde assemblée nationale oɗon à partir d'aujourd'hui ene wayno o firti ɗum ha laaɓi cer. O wi noon élection législative ma wat ñande 17 lewru novembre e nder ɗo hitande nde gonɗen dimanche hawrata so allahu lamɗo haaji. Saabi de o firti assemblée nationale oɗon ko ha yimɓe ɓe mbawa ruttade e nder leydi ndi e yimɓe leydi ndi, ɗum woni ko wiyete wonde rôle député ji. O wi kankone kadi aussi jomumen dokkamo fartange o wawa gollade golle ɗe o yiiɗi wawde gollade ɗe. O wi hande noon ko leydi ndi jeeyi hoore mum, jeeyi kadi tigui rigui carte mum, ko kañum ƴeewata holmo fotata wawde hoolade totta ɗum majorité assemblée nationale. Article 3 mo constitution o gueɗal ngal ko yimɓe leydi ndi jeeyi ɗum. O wi wadde noon ngal gueɗal tottitama yimɓe leydi ndi, ko kamɓe ƴeewata moɓe beela ɓe cuɓo, moɓe beela kadi ɓe dokka ɗum majorité assemblée. Goto e maɓɓe fof noon ene jogui ndimagu ngam ruttade tigui rigui ha joni e yimɓe ɓe namdade ɗumen carte mumen beele ene wawa wontude député walla wona député. Kala mo yimɓe ɓe kooli tottuma ma joɗoɗoɓe assemblée nationale, kala mo yimɓe koolaki tottanimo noon a joɗonta ko toon assemblée nationale. O wi kono noon so tawi sénégalais ji ɗi kolorima maɓe no koloriɓe élection ngaji jawtuɗo ɗo ni ha hande tottiɓe ɓe mbaɗi gouverné
so tawi kolirima ɓe hono noon tottiɓe majorité to assemblée nationale, so tawi ɓe jeehi ɓe goni e nder leydi ndi ɓe mbaɗi mandat maɓɓe ha gasi, so tawi wonde leydi ndi namdimaɓe bilan eɓe mbawi addande ɗum bilan. Wi ne wawi wade fof gouvernement Sénégal ma daro darde nde foti wawde darade nde waɗa organiser sumgoji législative payaɗi ɗi taw ko organisation dawɗo lawol. O wi so tawi wonde sénégalais ji ɗi cuɓima taw ko on woni wonde ɓe kooli yo Allah ren Sénégal. Bandiraɓe musidɓe, ko ɗum woni discours président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mbele ko oɗo discours leydi ndi fanno e makko, mbele kadi ɗum ɗo ko hunde fonde wonde message à la nation, walla ala ɗum ɗo ene wawno wadde communiqué tan yalta yimɓe ɓe paama ne tawno o rokki ɗo tan ko information sen ɓelama mbiyan, ngam yiide wonde aha min ngala majorité, haade min ngala majorité gonɗo ɗo no koko haɗi min gollade e nder oɗon tuma. ɗum noon alay sago min pusa assemblée o ɓe jaaha élection beele ɓe mbawa heɓde majorité, ɓe mbawa gollade. won wiɓe noon est ce que ɓeɗo ɓe jogui programme, saabu enen fof eɗen gandi Sonko ko kañum woni 17e premier ministre walla 16e premier ministre mo Sénégal, kono noon premier ministre meeɗa waɗede ɗo henna ha wasi wadde déclaration général mum e nder 100 jours. ɗum noon bandiraɓe musidɓe, konngol arti ha e moon, onon ko onon kalata, ko onon jijata, wona min mbawmi tan ko addande on information ngaji keɗoɗon. ko heddi ko onon beele ɗum ɗo ko hunde fonde wonde walla fotani wonde, onon e clavier ji moon bisimilla moon e nder Titode TV avec titonde hay hunde daɗata on.